ran ko ngonu mondi kamondo de trop jafada de mi hiri arde seeda comme jaral cosmétique femme bacili pour sodede affaire aji rawbe tan adandi tan gedam dum ko gerema woy gedam mede degi yalla bi nanane hen ko weli kam ko dum tagi jinma ala softani horema ete debbo ko ma jida ko moji be kadi ko bimami ko mi nanane hen ko weli kam e beddo ko nanda suna yimbe be legal mengal abena biya kalko heewi galle fof commune wadi dum ko sababu ndeyam. Et après le chien aboie, la caravane passe. Ko woni cadelde awawa hadde yimbe be haalde ya. Min de sinno ko sagam habibi ko jaggunda fo ngoppa. Oto oppi yasin yalta galle o. Oto oppi mo yalta galle o. Sinno ko sagam ngoppa mo do. Parce que ko desda kam hande woyan no fi. Sa oppi mo yiki yimbe mambi ko à cause de Zara tahi yasin yaade. Yimbe pamani enen galle meno ko woni hen fo hande ko sutoro hakkunde meden. Koy men tan hattata mi yimbe pamani hande. Te yata hay nokku ada wada yimbe explication anani duma wawata wadde dum. Min de sinno ko sagam hande ko ta yasin ya. Oppi mo tan on jodo. Te en plus kadi sukabe be kadi dara nani halama ete debbo mojo kala ni walata kala gondo debbo mojo yideta ngurumum no haale ko boni wiye abe bonna inde mum e me ko jidda ko wawa wonde kala ngo menda yidde aduna mboɗo yiti ha hande kala ko jidda mboɗo yiti kala ko ñagata kam heɗomi tan mi rokkite mais cette fois-ci ça sera pas possible holko saabi ɗum mboɗo wawi yafnademo mboɗo wawi wiide mi yaafima kono neɗɗo no yaafirta hande an somi yinno wardema a bocciti kam a ɗaɗi ma artu jiddo wardema a bocciti garta a medinanne ɗum ɗum noon wawa wonde hayso arti e galle he mi wiyani min mi wiyani goɗɗo hay ullundu gondo e galle o mi hoolata hakkunde makko e yasin saka min e makko ɗum kam Habib wonni an ka yaltani ananani ko yimbe be je m'en fous de yimbe be ko be haalata ko min ko nguran me nder gallam ko min wurata ɗum ko yimbe be haalata ko ɓoowal gongo wala wona gongo je m'en fous de ça komin gurata ko ko ɗum jeewanmi ette kadi mi famminma hunde oɗo jamanu mo tolnuɗen so taw a wi aɗa acca yimɓe ɓe hakkille uɓe koɓe kalata ko aɗa acca ɗum hakkille a yahata hay nokku wat ko poɗɗa wadde kala kalɗomo haalmo kala darɗomo darmo par ce que a waɗani ko boni déjà aɗa ni aɗa waɗamo plaide e sinno ko debbo wonno goɗɗo wonno wiyete ko alhamdulillah woori kono rufani sa jofama kadi taganimo wonde bonɗo et puis sincèrement tungunmi ɗo mboɗo arde bon humeur mi yiiɗa haala hewko mi yiiɗa kadi haydara ko fesa journée o fof koye hakkille gonɗa comme jewni ɗon sibo Allah garpen ha ɗon haala ha ñande wonde ma d'accord non biɗa ala caɗele goppen ɗo en kartete hen wadde dal mi ara mi ɓorto c'est ça ɗum ɓuuri mi yidde nande sa ala no mi ruttoto ha male mi jeewoy tum Yasin de ko waranno e galle ko fof o wonno tan ko pour yami yaltu galle walla hunde heɓe kam Allah noon waɗi kala ko wonno fof ruttiti ko en makko
ndato jiiɗa ɗo hande baba kaali nan hôpital no woni hakkunde wurde e mayde ko fewjantono yero ko lutati koye ɓiyi ko te Allah ne seedi hay hunde mi waɗani hen hay dara mi waɗani hen kono hande baba kalto jaami hay soko jeere yimɓe gona koye ƴewde kam cikka mataw ko min waɗi feere ha kaalidu ha yaasi jalti galle o to gonmi ɗo hakkille mo no jiiɓi. Allah jarama yasin waɗi ko mbiɗa ko an hay hunde a waɗani hen min de mi anda ko yasin waɗi mi anda ko mbaɗɗa kono mbaɗa andi kam so tawi jaɓɓuɗa ko jaɓɓal ngal mbarnumi ma ɗo e galle he gal ko kalanmami ko niidi nemami de so tawi ni niidi jawɗa toon mi sikkani so tawi ɗeɗo gueɗe tawi ko an waɗi. Aywa ayi ko kalantumami ko waɗi. Min ko kalta ko c'est pas ça qui me préoccupe. Ay min ko hayu kam kalluɗo holko wawi ñamde ha o nawe urgence. Wona ɗum woni haala ka enen joni jiɗɗen ko wadde feere fof ne kaalidu ummiri ɗo arta galle ko heddi ko so tawi jungo nane dare ɓeɗe rewtani aɗa andi. Dijeɗo kalluɗo ko addimi ko ɗon wawi artirdema ɗo. Non oto miijo ɗum ɗon enen ñagaki Allah o ñaami ha o adde hôpital ha o woni ɗiɗo condition ji e o état mo woni o sinno ko sagam min ça me perturbe. sinno ko sagam gacca ka ɗon haala fof ñaagoɗen gueno beele wonde kaalidu eno ummoɗo leliɗo arta e nder men gonten ɗo gonnoɗen kono wona ƴewde ko addi ɗum ɗo min de wona hakkillam joni pour l'instant kono ummiri ɗo hen mboɗo sikki kam nde garɗa ɗo ñanden guite ma ngal to gonɗi e hande c'est diamétralement opposé. ɗum ɗon rasirani kam ne ko par ce que ono wonko cutton kam non mi namdimo yumma ko jaɓani haalde bamma ko haalani an je te demande aɗa haalnami komi famata ko hebbima ko mi anda yumma ko mboɗo wawide anda bamma ko aussi anda kono noon aussi lutata kam lutataɓe aussi mais pour l'instant yumma ko wondaka holko hebbima ko pour l'instant wonda wonde ko holno waɗata feere haw ummo ɗon ɗo leli ɗo ɗum foti wonde hakkille ma kono wona wiide wonde ene addoya ko gandanɗa hoore makko ɓenni ene to aussi aɗa jehen de toute façon min mami lijjata mi anda ko heewi kono mi haalanma noon debbo goto ala jikku gorko hadema andu jikku debbo ma mbeɗa dañana ɗum debbo ɗiɗaɓo ara tawa ɗum e galle he nden jikkuji debbo ma fof ma jaltu ene wawi taw kaalidu tawa yaro andano yasin joni noon tawde yasin dañi nawliɗaɗo alay saago jikkuji yasin jaltat ko ɗum tan min cikkumi kono an noon tawde woni a wiyani a waɗani woto ƴeew woto yurno woto andu hen haydara yayaduma golla golle ma joɗɗa e suudu ma toppitoɗa joom galle ma ko haalte caggal ko a wawa hadde yimɓe haalde caggal kono noon wiyede bonani ɓuri ko tawtorede tinno woto ɗum tawe ma. baba ko mannuɗa yam ko haydara iwani hen nde gommotomi ɗon de ko mbaɗɗa yam ko ha joni kañum tan woni yam ɗum moom hoto miijo ɗum ɗon so sallah jaaɓi momi toppiroy mi ɓeyda toppitade joom gallem inchallah tan ɗum tan jeɗetma a jarama mbaɗimi yaha nana hiira. Mawnigel miɗa yinno jewten seeɗa hay siko miɗa andine ɓernde ma welani sabu ko ko rewi koɗo ala gonɗo e fami he hande de ɓernde ma ina hen welti waye somi sañino mbasa ɗum accu yalta galle o gacca yasino o jooɗo tan hay soko wona hay diga dara e tokoram ndara e kaalidu o mo gandanɗa hande boni hôpital leli en ganda hande hoɗo wattinta
ndara e ƴiƴam ɗamɗam ganduɗa heɗen jiide e Yasine e kala ko wawi wat yo danger mo ɗum wawi ƴettu foof heɗen gandi danger wawa ɗon wirtade way somi sañi no gartira hakkille ma dal ndara e Kalidou. Aïcha ko Aïcha goɗɗo jiyanmi ɗo henna ou bien Aïssata miñam? Ko Aïssata mingel ma haaldatama ɗo. Aïssata miñam tindo ko e ko heewi ko e galle o fof e no yaari fof kañum rettiti kadi arina ñaagoɓe pour yomi woppu oɗon danger continue wona e galle he ou bien wona oɗon Aïcha woni ɗo? Wallahi mawniguel ko kalta ko min ɓuuri mettu affaire o kala ɗum yettuma ya andu min ɗum yirtimami ɗon waye kala ko jiiɗa tan ko sababu tan waɗi sababu hande Yasine enen mum jiiɗi ƴiƴam gotam min ko ɓuuri kam ko hen jagnude jaggi kam woni Kalidou han o lelliɗo hôpital. way wonam haala Kalidou han oto haalantami oto haalnam haala makko an a arani pour yewtude yam garɗa ko pour mettinde berdam. Ce qui s'est passé avec Kalidou hol yon haalni kam ɗum wona ko an? Ko min kay haajam ala e makko haajam ala e yum makko haajam natti wonde makko e yum makko fof et que ça soit la dernière fois aɗa haalnami haala makko et que ça soit la dernière fois aɗa haalnami haala Yasine. So mi woppima e galle o janggo jaam hol eno warata wona ko an o warata han? mi faami. Arrête. Et puis voilà quoi, je suis pas d'humeur auto adanam diɗo haalaluji. Wallahi miɗa andi probléme o fuu ni ɓernde ma na heewi joni ala probléme gacciren noon te yero a meeɗa wullude mi no gullirɗami ni meeɗa wadde gila jibbinami ha joni min e juuɗe ma c'est la première fois kaldumi ma jekkiɗɗa dande ma way mi faami ko ɓernde ma heewi tan. Ok, excuse moi donc. Woto won ɓernde ko elani mi faami. aɗa andi ko heewi ɗo hen mi yiiɗa ñaagoɗa kam hunde ɓuura fawta hen konngol o ko waɗi ko wona hunde mo ganduɗa koko yejjitte hande wona hunde mo ganduɗa itte kadi miñam sirani Pas so min goppimo e galle o ina wawi wadde goddum. Je sais. S'il vous plaît mboɗo andi ɓerde ma mi laaɓi la même chose que moi enfin kono noon danger koko yaltinte danger woppatake e nder galle. Ça c'est vrai. a faami kono oto way mi yiiɗa mettinde ɓerde ma est ce que ça dañi ko muusma men ene mi dañen ko muusimi. Ok, t'inquiète. Ma, ngomi ɗo kom ponnoɗo yaade mariage mais bandam ɗum no maayi. Ni ko waɗi ɓanndu ma? Dal gila ñandere ha joni mbeɗen miijo e ko bannoɗa ko ma an hollum jaran maɗa wara babam. Ma an kaldanmi de. Fatima aɗan ko jimmi haalande ma min mi wona giƴe mi wona giƴe hannde mi wona giƴe janngo tant que aɗa ɓorni wutte avocat aɗa ɓornani bamma mbeɗa ƴewtinima aɗa boninede ha ko ɗon tan wawi hadde mi wona giƴe anani. Te ko noon tan mbawɗa haaldude ɗum. Mais Fatima an holko jiɗɗa? Fatima min sawama lebbi jeenayyi e jamma bonɗo hakkude me bamma lawol ma ala hen jinmi ko gona cukale kaɗa place cukale ko kaldume bamma fof mbiya aɗa minema aduna jutta konga hangoɗen nawletaɓe komi yumma ok aɗan ko jimmi gummoɗa ndewaɗo paya suudu ma haala kewka mi hattanani. D'accord ha yeeso ko lawol. So tawi ka bonnede bonnonede kuccata kam ko laakara bonne dagal ma ngal ma no min no bonminen da jibinaɗo. alhamdulillah jarama ka jarama no feewi mi yettima e dow jaam jarama ko sayi ni mi ɓeydi wiliya duusam
wona haydara sabu min e Yasine min jehorti ko heewi so Allah kadi o nimsiri kadi ko heewi sinno ko hannde ko woni wonno o firtat neɗɗo noon waɗa ko wawana kanko noon ko waɗi ko wawana ɗum kadi o nimtiti ɗum no feewi jinnumi noon sa teftade ɓernde ma lamde nde garnirnomami nde moƴƴere ma e diineyagal ma henna ƴewa hen Allah ya woppuloɓe ɗo galle ɗo o huufa ɓesgu ngu ɗum woni ko ñaaguimami eyyi kawani seydi Sow a fotani haalde ni mboɗo fawa hen konngol cikkumi Yasine ko waɗi ko kam don baɗal tan haaɗata accudema e galle o mi yiɗa ko musma kala ko meɗɗa kam haalande mi waɗi kono hoolaram iwe makko mi natti jogade hoolare e Yasine mi natti jogade hakkille deejɗo e makko sabu ko waɗi ko somi woppimo e galle o janngo e jam holko ne wawi wadde goɗɗum woppudema e galle o mi sikkande so taw no wawi wonde jafoɗa no feewi jafoɗa no feewi kono woppudema e galle o kam mi sikkande so taw no wawi wonde Zara mon bébé Argay Argay gatulu ko yarde nduttuno kam ton janam ɗum jinnam jippaade jomir amal lessade ɗum taki mbimi yummo noddu jewten sabu aduna ala goto solo ha taki ɗum taki mbimi ya ar joɗɗa ɗo hande jewten seeɗa fodde maya mawnigel ma wondi miñum ɓene gaari oto mumen ɓene roña heɓe jahagonde honon Yasine mais occasion nan ɗon Aïssa ɓaade Yasine Allah waɗi hannde mo aram ɗetta bagsuji makko haalde yer pour yero oppuma laawa gotollo jooɗo ɗo je peux rien y faire tawde ñaagade mi ñaaguima tawde haalde mi haali way noon dernière décision ko yero jogui ɗum guiɗel gotel tan ñaagotomami saabi Allah sikka jippima less ay joom hunduko ɓulat ko haalata jam ha taki provocation mum saabi Allah hoto jaabo ɗum hen non ɗum moom ala probléme ɗum moom no t'inquiète pas yo haal yo waɗ yo wi hotto sukku ɗum hen ko foti no misqala zarrati a nani ko kalanmami ko ala probléme yah notoɗa yero ganda hoorema hay suko inamo duña yah ɓaggo jaaha bolol ma d'accord a faami ko mbimami ko d'accord yah noto e yero Pulaar de wi hooraajo so eggi hottatake kono ha hande en tombiti gongol tan kadi mi sikku nde ɗo jewtide makko ɗo ko juumre tan o waɗi ɗum kadi ala mo juumata kadi haqqillagal debbo kadi ne hen wiye rewɓe ngala hakkillaji ni kono rewɓe jogui haqqille mataw ko seeɗani naate makko hawɗi ko waɗi ko enen goni woɓɓe kadi goni muñoɓe gonga noon welani guinnoɗo wartema sa wiya uppuɗo galle kadi a hoolata ko ɗum kono ko assita tan wonno kaw mboɗo andi noon mboɗo andi aɗa yiɗinimo jaam mboɗo andi kadi jiɗɗa ko sutura kono sukaɓe haadi hankkadi mawni inatti wonde cukalel aɓe paama ete cukkumi fof kodi koye yeeso mabɓe kala ko wawi hen aroyde kadi maɓe faam wona bonande wona haydara ko hoolare nde eggi comme no mbiruɗa ni noon wallahi sinno ko sagam wallahi mbimami sinno ko sagam kala ko ñaaguiɗa kam mi dokkitoma mais ko ñaaguiɗa kam ko cette fois ci voilà eyi ha hande en jokkat tan a jarama weltima
min jihru jokat sall jom inchallah ya jaram jaram nene wona mi yejjiri yaade kew fama geyen doonu ande wonko kalda hay min ni mi siftorani gandumi de mo jari yaade Assalamu alaikum. maaleykum salam Walon dam. Ne. esam Walon dam. no mbaɗɗaade selli Mako. yamta Ndilla. yawo Walon dam. bisimilla ma Mbam. yamta Jaram bada. tiñan ko woni problème ma Problem ko an. an holko mbinomami wona mi winoma hakkude min c'est fini gasi an holko woni made ko min tan woni ɗo debbo woppam tout tranquille s'il te plaît woppam ana ala joom ana hersata an tidiane saɗa hersonno ay ko mbimami ko hakkude men c'est fini gasi cikkanmi ka koyɗo cikkata mbiyata ko wona gonga mine ma hakkude men gasi ɗum jiɗmi nana ɗum jeynaba nene hoɗo wiyam jeena min mi tampu ay ɗum ɗo so gasani min mi yalta galle o so woppani arde galle he min mi yahat Tidiane oto tefto o ko haalat ko komo wonde fitina tan ha joni o serani fitina kono sinno ko jibinde wonno artude jeenama wayata no wayni sabu min ko dewgal tan gandumi omo andi galle bamma ko wodo ko nguurmi hen ko ala ko majjimo hen haydara konko fof e wonde suka kono noon wuuri tan soko rufani sabu no hurtay toon mbimam ko yo sot toon añere ko waɗi ko welani kam hande welani kam janggo min jaadani hen kono noon Tidiane mbeɗe felma no feewi mbeɗe felma ay debbo kala ko jidda ɗum haalan ɗum gongo adato gonga wattinto mbeɗa andi ko mbadda ko ni wona bondema ko yiddema tonne makko tan kono aɗa andi yonta hande no mbayi minen goni rewɓe emin pamdi hakkillaji wonno kollirtami tan so boyi sa hollide min sa feni min tan wontat ko probléme hakkude mon mbeɗa wasoma hunde ka biyam sabu min mbaɗmami ko an woni afam sabu desandomo fof woni bande kono haalan debbo ma gongo fende ne wawi wadde quelque temps kono no juutiri ni ɓurti Tidiane so tawi tan ko enen kaldata koye gonga makko woni kono ko noon mi haalata hawa anda walla hawa nana Ne haali ko. Mais sa yimi haalanani mo law. Mi yidani wasdemo. Jeenaba. mbeɗa andi Parce que mbiɗa yiɗi jeenaba. Te jeenaba wat feere wallami nena o rottoyo galle. Min ko ɗum tan mi yiɗi. Wallam jeenaba waɗa feere jette bagage ɗi makko o rottoyo galle men bawdira. Tidiane ko ɗum ballanmamo sabu minen min gandi tan ko resede Mais problème o wona jeenaba fof ko min. Problème o fof. ɗum kam on a décision wiye pa min kay ko mbimam ko fof ko an fof ko an seydi so cottide suudu ma nene Allah jarama teddi weli annata koko fadimi bowal moɗo wiya cottide ma nan ɗon teddi weli an noon kaldaki an kaldani an Zahra oɗo kaldani mbaɗi yiɗima sa sikki duuɓi 25 mbaddume oɗo ɓiɗo gorko ɗi an aɗa wawi ɗum bonnude a fonti hoorema
ɗum kam mi anda goɗɗum kono saɗa wawi mbaɗaɗum e nder hoore ma ha tiiɗa ganda ko min mbattuɗa inchallahu rabbi so Allah jaaɓi sa sikki aɗa wawi bonnude ko pewɗum ko ɗumi nogas je wona balle nogas joodi saɗa lelorɗa ɗum ɓanorɗa ɗum apacha min yo Allah suranam parte ko paran mi parata ko puɗɗiɗe ande gonɗa wadde ko pulaar wi ko kiwo yeytaji mum mbaɗa bonema ha pora cikka ko min yasin kalan ko yimɓe haalan dema mbimani ko minema kadi somi wima noon sa lenima so yiiɗi jobra ɗum ñamade so yiiɗi jobra ɗum ñamade ko kalanami ko yobru ɗum ñamade tigui yasin saɗa yahay jam mbimi yaade kay koɓe jahowo ɓaram nar miñam nane fadi mi poro newaɗami yaltinde waɗa mi yiiɗa coow mi yiiɗa hay an mbinema haala men wona joni kono mbatta ɗum e hakkille ma ala no monasta ɗo saɗa monasa hoorema eyyi moƴƴi anani ete menace uji ma ɗi ala no wawi dillinde ɗo yo atamo mi haalta caggal makko je m'en fous de ça je m'en fous de ça yo nanga waɗuɗum e hoore makko ete kene mbaɗatake fako min mbaɗata e mala ɗum sa wawi lennoɗa ɗum e balaɓe ma mi anda ko ɗum ɗo ma